sallam. E ndaaru ko ɗum woni e société ji ɗin kon, kala wallindirayɓe, ko honno haray ɓe wa'ata ka yaarugol ton kon. Kono noon kadi ndaarugol, enen kadi jamaa on ko honno wa'uɗen par rapport e ngal ɗo wallindiral. Ɗum ɗo fof fayda haray ɓe yewti en ko yewndiri e mu'um, e ka tawata en hatonjinaa e yiltagol e mu'um. Haray ko yewkutoɗen tun ko seeɗa e fawaa'iduuji jokkere, e fawaa'iduuji wallindiral ngal telenka on waɗugol huunde mawnunde tampinta hay gooto. Mo kala itta beru ko waawi kon, mo jawdi, mo feere, mo doole. Ɗum ɗon mo kala no Alla no waɗi, hino waawi hay gooto yawanaali hoore mum, yawitaaki hoore mum e hay fuy e golleeji ɗin. "La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a." Woɓɓe si innaama yo itte, ndaarɗaa o ɓay ko seeɗa mari, inna kañum ɗum ɗo no yawni ittata. Ma ɓay alaa ko itta, hara no mari peeje labaaɗe, hara addaali ɗe. Hara no yawi ɗon ko ɓe maaki kon naane manaatu on e golle ɗen fow. Ko woni mawninta ɗe ka wa ta'ala, ko honɗum? Ko laɓɓingol e on gollal ngal, ko ngal fanɗi o, ko ngal fanɗi. Allah subhanahu wa ta'ala kan o maraa ko wiyetee ko njoddi to sookiri. Haray ɗum ɗo hino jeyaa e dimɗe e nafooreeji wallindiral ngal, tawde en waɗay golle hawniiɗe, tawa hay gooto e men tampaali, sabu haray mo kala ko seeɗa waɗi embere mbawdi mum ndin. Ɗimmum ɗum aljaza min jinsil amal. Haray eɗen anndi mo kala ko waɗi wo ko ɗum ɗon hettata. Allah subhanahu wa ta'ala no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam holliri en non, o himo e haaju kala huntoowo haajuuji yimɓe. Allahu fi hajatihi wa man farraja kurbatan min kurbati yawm al-qiyamah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, aw satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Idan ɗiɗo fow ko hollay ɗum wondema ko no wa'anɗa siɗɗo ma o wo, ko non Allahu wa'anay ma. Si a wallitike ɓe, a wallindiri e maɓɓe, Allah subhanahu wa ta'ala kadi wallete e haajuuji ma ɗin fof o hunta ɗi. Si a ittani ɓe sattendeeji ko ɓe wondi e mum, Allah subhanahu wa ta'ala kadi walla ma, ittana ma sattende ko wonduɗa kon. Si a surri ɓe kadi, Allah subhanahu wa ta'ala kadi surre. Ɓe maaki e hadis goo, "Wallahu fi awni al-abdi ma kana al-abdu fi awni akhihi." Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam, fanni ma on tigi hino wallude musiɗɗo mum on wallitaade mo, Allah subhanahu wa ta'ala kadi wallay on tigi. Wano noon kadi, eɗen anndi mo ko Neene Aisha radiyallahu ta'ala anha, Neene Khadija ka radiyallahu anha, ko ɓe maakani Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kon, ɓaawo ɓe seenike, hiɓe huli. Fewndo wahayu on tippi e maɓɓe ara non. Kon Neene Khadija radiyallahu ta'ala anha maakuno ko, "Wallahi ma yukhzika Allahu abadan." Ɓe janti ɗon yoga e sifaaji. "Wallahi la yukhzika Allahu abada. Innaka la tasilu arrahim, wa tasduqu alhadith, wa tahmilu alkal, wa taksibu alma'dum, wa taqri dayf, wa tu'inu ala nawaibil haqq." Ɗiɗo ko sifaaji fof tawayɗi ko yowondirɗi e honɗum? Wallitagol heddiiɓe ɓen, jokkugol enɗan, goonga e yewtere, e wallito dépensa, wallito lowuɓe, foti ko miskinaaɓe, maa ko waasuɓe, maa ko alyatimaaɓe, ko tawata hatonjinɗo e walliteede, ko ɗum woni tahmilul kalla on fof hara hino naati ɗon. Wa taksibul ma'dum, okkotogol kadi mo alaa, hara mo ari ka ma heɓay ɓuri ko heɓata e si ko ka yimɓe goo o yahi. On noon ka teddingol koɗo, ɗum ɗo fof haray ko sifaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sifitorno, ɗi neene men Khadija radiyallahu ta'ala anha dallinori wondema honɗum, "Wallahi la yukhzika Allahu abada," Allah hoynataama few. Fanni ma eɗa sifitor ɗiɗo sifaaji, ɗiɗo fof sen naariɗi, en tawa ko naatuɗe e honɗum, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa," wallindirgol e hoore ɗiggere, e hoore goonga, e hoore hulgol Allah subhanahu wa ta'ala. No jeyaa kadi e nafoore wallindiral ngal ko wiyetee ko honɗum, al ishtiraku fil ajr. Si wallindiri, mo kala e men heɓay baraaji e gollal ngal. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ɗan anndi ɓe maaki, "Man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza, wa man khalafa ghaziyan fi sabilillah bi khayr." Wallitiiɗo hebili wonɗo e haɓande fii Allah subhanahu wa ta'ala, okkori mo ko heblora fii yo yahu waɗa jihaadi on, kanko kadi haray mo jogii baraaji waɗugol jihaad. Kala kadi lontiiɗo yahuɗo waɗugol jihaad on ka ɓeynguure makko, lontori mo no moƴƴiri, huntani haaju ɓeynguure makko nden ka fewndo o alaa ɗon, oo ɗoo kadi haray hino jogii baraaji waɗugol jihaad, holli si en wallindiri waɗugol ko moƴƴi kon, haray en fow mo kala hino mari baraaji. Ɓalɓe, ɓe maaki e hadis goo kadi, ko yowndiri al khazin, al muslim, al amin, alladhi yunaffidhu wa rubbama qala yu'ti ma umira bihi fa yu'tihi kamilan, ila haa ɓe maaki honɗum? Ahadul mutasaddiqin ma ahadul mutasaddiqain, bi maana maroowo jawdi, halfinaaɗo jawdi, julɗo, hoolaaɗo, tawayɗo si o lanndaama yo o jonnu huunde kaari e ndin ɗon jawdi kaariijo. Si arii, o jonniraama no lanndoraa non e hoore, hara wonki makko kin hino no laaɓi, mo moosande oya, mo wallitaade mo, mo weltori ko woni e jonnude oya, jawdi ndi o halfinaa ndin, fii kala ko kalifo woni e jonnude, oo ɗaa wonaa kanko jeyi, ɓe maaki huwa ahadul mutasaddiqayn ma ahadul mutasaddiqin, fow hino sella. Ko gooto e sakkiiɓe ɓen, bi maanaa himo mari baraaji e ndin jawdi ndi o jonni ɗon, fii kala ko o halfinaaɗo, maadaama o wallitike ko yowndiri e jonnugol e oo ɗoo sadaka. Ɗum ɗoo fow no holla e wondema honɗum nafeore ko wallindirgol ngol woni e mu'um. Haray wallindirgol no noone noone no jeyaa e mu'um, no anndirɗen non wallindirgol mo maapike. Haray eɗen anndi ɗum ɗon ko haa honto darantoɗen musiɗɗo me'en si maapike. Arno wonaa konnguɗi, yurmingol ngol hiɗen waawi, alhamdulillah. Haala kan hino waawa no mawɓe ɓen, docteur en maakiri non. Kono haray ko bee feƴƴen ɗon kadi wona ka kuuɗe me'en. Hara si goɗɗo huuhii en, a tawata ko duwaaɗo faabe. Enen huuhi faabo, hiɗen faalaa faaboreede non. Si en ƴettii ɗoo, ƴetta e misaalji ɗiɗi e leydi takko men ɗoo. Ɓee ɗoo wonaa ka sahaabaaɓe, wonaa ka taabi'iina en, ɓee ɗoo ko enen wuurdi e maɓɓe, ko fewndo ɓee ɗoo kadi e leydi takkoori men ɗoo kadi. Misal arano on, ko gooto e karamokooɓe ɓen nawni e yaltingol mo naɓa yaasi ñawndoya. Ɓe hatonjini e mooɓindirgol montant yahoowo 40 millions CFA. Réseaux sociaux on, en anndi hino gollude moƴƴa, alhamdulillah. Woɓɓe ƴetti waɗi udditi ka réseau, ka mo kala versata e nder dumunne seeɗaajo tun, tawi ɗi timmi, 40 millions on tawi timmi e nder dumunne seeɗaajo. On ɗon mi waɗani mo tahdiid, mi anndaa mo. Ka ɗimmo on ko nafsu shay, aadenjo mokobaajo maɓɓe yani e muskila mo o naati e mu'un. Fow hino anndi ko o laaɓuɗo, ko o mokobaajo. Hannde kadi on ɗon muskila jawdi perdi, on ɗon muskila yahay ndi jelu 100 millions francs CFA, a 100 millions francs Guinée dey. Ɗum ɗon fow perdiri mo. O ñaawa tabiti e makko kanko perdini. O ñaawa, ɗen anndi ñaawoore nden no jogii remboursegol mbuuɗi ɗin. Ari ka yaafagol mo, sariya on, ɓe sariya ɓen no waawi, ɓe men ɓe waawi mo yaafaade hara o ɗumannaaki ka kaso ton, ɓay ko tedduɗo. Kono non haray on ɗo jawdi ndin, mbuuɗi ɗin beeɗi waalo, sabu ko haqqe goɗɗo kadi. Ɓay sariya no woodi, yo Allah ñinnu sariya ka men. Ɗin ɗon beeɗi waalo si o hetto. Ɗon kadi, huuha so ɗo kadi noddaandu, jamaa o wallito oo ɗoo kadi. Oo ɗoo ko e nder jonte ɗiɗi. Jonte ɗiɗi. Ɓe waɗi hawa o ilanati sifa ɗum ɗo déclaration compte ji ɗo. E nder jonte ɗiɗi, ñande wonayno ñalaande 17ɓere nde gila fuɗɗa annonceede waltagol mo ngol, tawi 100 millions on o huuɓi. Ɓe holli nden ñande hannde 100 millions on o huuɓi. Gila hannde haray oo ɗoo on no, oo ɗoo dossier en fermi mo sabu haray men. Jooni non haray eɓɓindiren ɗum ɗo e kaaji men ɗin enen gaa. Ɗin jogii ɗo incendie ji wonɗi e waɗde ka marché ji. Njulaaɓe hino perdude, tawayɓe ko wonnooɓe hanki e milliardaire, perdande wootere. Haray o accay hakke. Hiɗen jogii ko wiyetee ɗen ɗuuɗi moƴƴa, ɗum ɗen duwa, ko ɗuuɗɗen no duwa en wallitaade. Min nan, si waɗino ni wano hay so keesu, o accay hakke, wonaa annduɗo fii jawdi woni e wowlude. Kono si waɗino keesu ka marché ji me'en, enen commerçant ɓe, ɓen hara kees ji ko milliard ji woni ton, wona million ji dey, ma 100 000, centaine million, ko milliard ji woni ton. Si waɗi kaake si heɓike, o incendie ji ko woni waɗude, hay gooto annda ko heɓata ɗum. Tawɗo hino woowi gérude milliard ji, oɗo si jonnaama hay si ko innen 500 millions, ma milliard gooto no gasa fii no immitora, ɓay mo anndi laawol ngol, oɗo no waawi immitaade, o rambusa kadi ko jonnira kon, hara kees on no waali, sartiiji no woodi, ko kaari, ko wawɗo ni e ni, ni e ni, bénéficirta, ɗaɓɓe ko ɗe balle waɗaaɗe ɗo, o keesu men ɗo. Hara kadi no recensa no annda woɓɓe ton, ɓe versa e ɓen ko kala ko joli versata. Ɓay ɗen anndi ɓe mari en fof jooni comptable. Ɓen ɗon no waawi calculde ɗum ɗon haa moƴƴa, hara keesu on no waali. Mo heɓi o muskila ɗo, o ñawlte hasaba ɗum ɗo, fii yo waaw kam kadi immitaade, après o rambusa, na okkugol mo. No gasa hara ko idée tawa e ɗo nafay, si tawi en gollitiri, hiɗen waawi, hiɗen gayna no ɓe maakiri non. Kono lutti hon ɗum, immagol heɓa volonté golle ɗen. Haray non golle bee golle, ko bee woɓɓe hikko yeeso, sacrifice tanji mun ɗin, e mbawdi mun ɗin, e fowtere mun nden, fii yo ɗen ɗo yaaru yeeso, no ɓe maakiri non naane. Tasfih taw, inna ɓe ko puyndan jokki. Ko soobe, woɓɓe kadi aroya non ka sakkitoode. Ko ɗum haray, ɗum ɗo ko ra'ayu tummo mi addi, si tawi hara hino feewi, fii ka wallindiral me'en mo yani e maapunde. Wowlugol tun yurmina. Ɗimmun ɗum waqfu, ɗum kadi ko huunde nafaynde moƴƴa. En yewtay fii mun, inchallah, yewtereeji arayɗi. Ɗum ɗo ko yewtere tun hannde suusinirde fii yo jamaa on wonu nokku ngootu, wallindira fii yo waɗu piiji tawayɗi ko mawnuɗi, o yowondirɗi e ko nawrata ka men yeeso, e ko nawrata lislaamu on yeeso. Waqfu on no jogii ɗumaagi, en ƴetta ɗiɗi pet, al istimrariya, duumagol ngol. Istimraru sawab lil waqif. Si a waɗii ɗo waqfu, ma a tawaama waɗuɓe waqfu, charte on no ɓe maakiri naan non building wi njani, wonaa charte on ko bee gooto. 10 no waawi waɗde, 100 no waawi waɗde, 1000 no waawi kafude, ɓe waɗa on ɗon étage. Hara ko njanɗuɓe ɓe waawa waɗude ɗum ɗon. Ɓee ɗoo fof haray ɗiɗo baraaji no jokki ɓe. Haa sayi ɓe faati, ba'dal mawti kadi no jokki ɓe. Ɗen anndi si neɗɗo maayi, haray piiji ɗin fof taƴi baraaji ɗin, si wonaa ɗiɗo piiji tati, aw sadaqatin jaariya, sadaka iloowo, ɗum ɗo ino jeyaa e ko wiyetee kon waqfu. On on istimrariya. Ɗimmun ɗum istimrariyatu al intifaa'i bi, ɗum ko waɗa waqfu kon. Ɗum ɗon haray ko hay so on tigi maayi, ɗum ɗon hino continue ɗon, hino naftoreede. Fanni ma hino darii ɗon, hino entretenir no duwa entretenir non. Ɗimmun ɗum al istiqlaliya, no maakirnaane non, en sutti enen fontugol juuɗe. Fanni ma ko e goɗɗo wewitira e golleeji ma ɗin, a waawataa yahande hoore ma. Sabu kala ko faalaɗaa waɗde, haray ko a dépend e heewo, tawa ɓen hino anndaa ɓe resansi, gaynayɓe huunde kaari, ko anndaaɓe mo kala, ko waqfu, no winndaa ɗo waqfu lillah, haran kadi jawdi ma no ton. Alaa ko ɓuri ɗum fotude. Haray yo Allah feppindi ɓerɗe me'en ɗen, o waɗa en huurayɓe yewtereeji moƴƴi ɗin, hara wonaa ka haala tun hatti. Sabu haray Allahu hino ŋiñi ɗum ɗon, ya alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ko yo taw hara kuuɗɗen hino yaadi e yewtereeji ɗin. O accay hakke, kulal ngal no laaɓi koy. Haray mi daroto ɗo, inchallah. En torondiri si jama, si juulaama, habbitoɗen seeɗa, bi idnillahi taala. Bokku tun ni, hara en seedi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أثابكم الله، غفر الله لكم ولوالديكم. Ɗon noon on jippa e